immaade entraîne o, ɗaɓɓat ko innetee kon torse. Ɗaɓɓa torse, ekkito piiji ɗin, annda piiji ɗin. Parce que si jama on ekkitaaki, anndi piiji ɗin no gerrirte. Ɓe wonɓe ndaarugol Bulliwel, hiɗon hiwra, hiɗon jarna, yo Allahu subhanahu wa ta'ala faw en jam, min ga ko jam tun. Haray hannde ko ɗum addi lan ɗo, ko fii Haut Conseil National de Sécurité, de Défense et de Sécurité Nationale, SNDSN, mo tawata o colonel Mamadi Doumbouya hankin 11 juin 2025, o waɗuno décret fii waɗugol conseil keso ko tawata non ko ka nder armée hannde, ko tawata hara ko kanko ardoto e hoore maɓɓe. Min non haray mi faala anndude ɗo ko honɗum woni utilité, ko honɗum woni nafa on créugol on Conseil National de Sécurité, voilà. Pourquoi? Parce que il faut haalindiranen goonga hannde, ɗum ɗo holli une fois de plus kadi engagement CNRD on, c'est de se maintenir au pouvoir. Angaari ɓe tawi ɗi réforme ji ɗi ɓe fuɗɗi, e ko ɓe woni waɗde kon e leydi ndin, ko ko ɓe faala continuegol ɗo laamagol en par la force. Il faut kadi ɓe ɓeydita doole e hoore maɓɓe. Ɓay haray ɗen anndi ne ɓaali ko autoproclamé général, étant légionnaire, caporal français, o ari hannde o ƴetti titre ji ɗin fof au sein de l'armée, o octroyi hoore makko grade général hannde, o créé on Conseil National de Sécurité pour la Défense Nationale. Donc haray ɗum ɗon ko hollugol une fois de plus jama on tallal lakkeeji, décision ji ko tawata no yowndiri e ɓe mawɓe men buy no tawa e ɗum, parce que fii honɗum, si en ndaari hannde o combat mo wonɗen waɗde, surtout si mi ƴetti o communauté men, jama on no waɗi erreur njano. Parce que souvent sa innino jama on yo ɓe naatu ka armée, yo ɓe wakkilo ɓe recensina ɓiɓɓe maɓɓe ɓen ka armée, ɓe naada ɓe ka police, jama on salotono. Hannde hiɓe décidi, ils vont faire, c'est-à-dire utiliser tous les moyens nécessaires, ɓay hannde logistique maɓɓe on no timmi, ɓe jowti jawle e leydi ndin, kala ko ɓe faala waɗde ɓe waɗay. Mamadi Doumbouya o créé on Conseil National keso ɗon, ko tawata ko kanko ardi e hoore mum, haray non ɓe waɗi budget de finance, o créé secrétariat makko on, décision ji kala iwrayɗi fii hella on Conseil National keso mo joɗɗini, ko kanko pilotata décision ji ɗin, o ɓurti jonnugol hoore makko doole. Ɗum ɗo haray ko honɗum firi? Ɗum ɗo haray no firi piiji dan, haray en anndu laamu ngun élection aroowo on hay si waɗaama o tawtay. Parce que décision on, na ya ndaaru tun décision décret ƴettaaɗo on, ko ya ndaaru ɓaawo on décision ƴettaaɗo ko honɗum woni ɓaawo mum. Ɓaawo nder ton, haray no holli himo faala maintenagol ka laamu. Haray min on hannde kadi mi alaa doute, Doumbouya, il sera candidat à l'élection présidentielle. Marɗo on doute on, min mi alaa on doute hannde kadi. Parce que ɗo o holli honɗum o faala ko jooɗagol ka laamu. Sinon ma ɗum hannde ɗum mari priorité ji buy ɗi duwanoɗen waɗugol hannde. Honno jama o recensirte, ko honno élection ji organisirte le plus vite que possible pour un retour à l'ordre constitutionnel. Mais si tawi jooni ko kanko tigi woni décidude créyugol force goo kadi mo tawata ko kanko woni ardaade e mum, waɗa sariyaaji kesi, créana on organisme, créana on budget de financement, ɗum ɗon no holli haray leydi men ndin ɓe wona prêt accitugol laamu ngun. Haray non ɗum ɗo jama on no doit miijitaade. Haray sagataaɓe mo ɓe no doit formaade, entraîne o, ɗaɓɓat ko innetee kon torse. Ɗaɓɓa torse, ekkito piiji ɗin, annda piiji ɗin. Parce que si jama on ekkitaaki, anndi piiji ɗin no gerrirte non, se sikki laamu ngun Lagine ɗo ko en heɓiray laamu ngun haray ko jeejugol maa ko multugol maa ko waɗugol ɗum maa ko waɗugol ɗum, ko ɗum okkorta e laamu ka leydi men, haray en trompike, en heɓirta laamu ɗuma on no en heɓirta laamu innugol genre ko négociation, en heɓirta laamu genre innugol haray ko jeejugol, ɗum ɗon en heɓirta ɗum ɗon laamu. Donc haray ko ɓe wakkiloɗen, inchallah, jamaaji ɗin immo darto, wakkiloɗen, jonnindiren juuɗe, jeunesse on fof wakkilo, waɗugol formation, ekkito arts martiaux, ekkito piiji ɗin fof. Parce que, hey, jama, ngu laamu leydi Lagine, hannde kadi ko doole wona jooɗireede, ko puissance yaagal ɓe woni jooɗindiraade. Hannde en yii leydi men ndin ko on to ndi suti. Donc, haray jama, miɗo teri denndaangal jeune révolutionnaire, wonɗo prêt pour la patrie, wonɗo prêt à se sacrifier pour libérer la patrie. Parce que en yii piiji wonɗi ɗin feƴƴude ka leydi men, en faami vision maɓɓe, optique maɓɓe on, haray c'est de se maintenir au pouvoir éternellement. Donc, haray jama no doit préparade, ekkito, voilà, annda no torse gollirte, ko honno torse huɓɓinirte, ko honno torse piiji ɗin ittirte, jama on ekkito piiji ɗin haa waawa, parce que piiji ɗin ko ɓe ɗi piiji paajunno, parce que si en faamaali, en anndaali ko honno gerrete, ngu laamu en waata ngu hettude. Hannde, sa ndaari communauté men on, jeunesse on fof no dogi no yalti aventure, woɓɓe no Canada, woɓɓe no États-Unis, woɓɓe no ka Afrique, ka sous-région ɗo, woɓɓe no Europe. Jeunesse on fof dogi hannde, ko mawɓe men ɓen heddi ka leydi men, naale mawɓe men ɓen immoto ƴetta torse darto ɓe. Haray ko enen jeunesse on immoto e ɗaɓɓa torse darto ɓee ɗo, ɓe daroɗen, immoɗen dartoɗen ɓee ɗo. Jooni non en wata ɓe dartagol sen équipaaki, parce qu'il faut qu'on s'équipe. Sen équipaaki en wata ɗum non, vraiment. Haray miɗo tori denndanaagal jeune révolutionnaire ji woti, yo wonu prêt pour la patrie, immoɗen baatoɗen liten fii no ɗi injustice ji ura e ndi leydi men. O confiscation ngu laamu ngu ɓe faalaa waɗde la Guinée no ronka laatoragol, parce que ñande fini weeti o hiɓe créude stratégie ji kesi pour nous détourner du pouvoir. Ensemble, unis et solidaires, nous parviendrons, Inch'Allah. Je vous remercie.